Aleykum salam wa rahmatullah, on salmitaama, naala tan no e jam. Awa, jooni, ko ka numéro an ɗo addoto. Nonkondira e suka on ko. Mo taɗi ndiyam wulɗan ɗo wata. Addoy serviette ngulɗan, dabbalan koye ngal. Serviette ngulɗan. Nuku. Wulen ko. Mi yarata ɗum. Kaya koye mi uditane. Na non mi uditane. Ɗum serviette ngulɗan. Aliou, a salminaama, naala toon e jam, ɓeynguure jam, to won toon. E bappa e jakka yehi, hari ɓe fokkitiino, en waddaali. Ya, ɓe fokkitiino, ɓe ari, ay, ɓe wewtoy ka frontière. Fatunde kadi waɗi, mi tanƴinii la ɓe yiltoto. Fatunde kadi waɗi ga, fatunde tigi, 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 tigi. Voilà. Ɓe ɗum seeɗa. Lando on, lando on. 81 personnes. Partagez ɗon. Onon 200 personnes, mi mari landal hittungal non. Nda si ko komo yaagal, si ko njofo yaagal, si ko la'ifu yaagal, e si ko kuddi. Je sais pas pourquoi. A anndi, so a faamaali ko mi faalaa wolde ko, haray une question ma une question, moi je m'en fous de ça. E naa mi français. Jooni mi gayni, mi efface, mi winda Pulaar. Ɓayru si goɗɗo windi Pulaar, on faamata. Partagez ɗo, wonen en 100 personnes. Mi lando on landal ɗo, jaabo ɗo. Waawooɓe addande lan vocal, wo adda vocal. Minen jogiiɓe ɗen haqqille ɗon, ko e honɗum yimɓe, parce que miɗo tawa e maɓɓe. Hari mi heɓi non hakke. Mi heɓi non hakke. Awa, jam e kisiyee mon, mi salminii on, mo bee innde mum e yettoore mum, kala ka toolorɗon Allah ɓeydi jam, ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Miɗo mari landal ngal mi fewtinta e hoore am. Mi fewtina e kala jogiiɗo sifa ɗen haqqil e on ɗon fondo, e ngon ɗon miijo. Landal ngal wo ko Pullo Fuuta sattini Lagine. Landal ngal non. Min mi wowli ɗum e vidéoji. Miɗo heɗo Mahinka Ngesa, souvent il parle de ça. Miɗo heɗo buy no wowlira non. Ene ko goonga. Ene menen ɗo ko men komooɓe, kaa ko men njofooɓe, kaa ko men la'ifuɓe. A sunnay lan, immo ɗo, yawto. Dégage. Miɗo landi ngal landa. Parce que menen, meɗen waɗi ka maison centrale. Meɗen andi naɓaaɓe ton fii ƴettugol ko hawtaa ko. Ila men yalti kadi ton, men yi'i nangaaɓe ɗo fii ñaamugol ko hawtaa ko. Mandiang Sidibé tun no tooñiraa ɗo 78 milliards. 78 milliards. Ɗum ko à peu près na jawdi sama kala. E miɗo landi, an e min wowlayɓe ngol konngol, ko Pullo on sattini ndi ɗo leydi. Ene koye la'ifuɓe, Ko en komooɓe, ko en jofooɓe, kaa ko en fattuɓe? Si ara hay miijitoren non wowlen ɗin konnguɗi. Pullo so soodi terrain, ko mbuuɗi makko o ƴetti o soodi. So o yeeyi mo 100 milliards no daganii mo. Si o soodi maakiti, o rewni ka port, taxaama ɗon, o tappi machine fii no yaltira. So yeeyi, ko yeeyi wo sooduɗo wo no daganii mo. E miɗo lanndi, an e min jogiiɓe ɗen haqqille. Enen ko honɗum e yimɓe tawa ɗen? Ila fuɗɗa nanngeede, ɓe men acci ka maison centrale ɓe. E yahwaaɓe nan, e ɓe ɓeeɗo nanngi tawtini ɓe ton. E pullo no e maɓɓe, 700 milliards, goɗɗo yimɓe ɗiɗo majjina ɗin. 99 millions de dollars, 778 milliards. Min miɗo lanndi. Min miɗo lanndi de, menen jogiiɓe ɗen haqqille. Ko ka yimɓe homɓe men tawa? Men tooña Pullo Fuuta mo meeɗa wonde président ndiɗo leydi. Mo meeɗa laamaade ndiɗo leydi. E kadi miɗo lanndi ko haa hennde tuma nanɗon ɗo Pullo cadre jo no darna e tribunal no ñaawe fii mo détourni jawle. Miɗo lanndi ngal lanndal kadi. Na gooto yawaaki, ko menen luutuɓe ɓen, ko menen yawi hoore amen. Ko menen yawi hoore amen, yawi yimɓe amen ɓe. Miɗo lanndi on jaaboɗon. Laamu Konte e laamu Konde e capitaine Dadis tigi o wanno ɗum seeɗa fii ɓe wujjooɓe jawle hawtaaɗe. Enen on yi'ino ɗon cadre jo Pullo no darna, no ñaawe fii mo détourni jawle Lagine. E miɗo lanndi on dey. E Mayga Ngesa noon, toujours il est sur ça. Ko o waɗata vidéo sur les Peuls, sina wi ko Pullo bonni Lagine, Pullo sattini Lagine. E Pullo Fuuta no suusi ƴettude 78 milliards, ko Guinéen fof hawti. Lanndal lanndi on. Enen soodoowo teere mum e lakkere mum, yeeya kon ko faala. Enen kon sattini leydi. Soodoowo maakiti humo, itta Chine, yoɓa paas, ara ɗo yoɓa douane, yoɓa e impôt, on njulo yeeya fii yo heɓu. Enen ko on sattini leydi. E goto tun no waawi ƴettude 78 milliards. 78 milliards de nos francs. 700 milliards. 99 millions de dollars. Ɓe nangi ɓen fop, ko ɓe nangiri ɓe ko fii jawdi. Kasori en, Damaro en, Docteur Diané en, Ibrahim Kourma en, Ibrahim Sori Bangoura en, e Bill Gates en, ɓe fop. Mais min tigi min na ko Pullo sattini Lagine, min e hoore am. Ɗo ko feetere, ko feetere nangi on tigi. Ka ko la'ifuyaagal, ka ko kumoyaagal, ka ko anngal anndugol hay hoore mum. Si tawata min mi waaway hiɓɓutude hunnduko am, wowla e vidéo. Haa ko ɓe Fulɓe sattini ndi leydi. Terrain, ko landiɗa terrain wo ko milliard. Hein? Ko landiɗa wo no satti. Njoddi suudu ko Fulɓe ɓen sattini nde saare. Min landi on jaabo ɗon. An non wonɗo landaarde e jogiiɗo sifa haqqille ɗe men jogii ɗen. Ko ya jaabo. Ɓe ɓe naɓi ɗo fop ila ka fewndo laamu Alpha ha. Gooto naɓaaka ɗon so wonaa fii ko ɓuri fii 20 milliards. Awa o tigi tooñira. Ɓen ɗum fof a yiyata Pullo e maɓɓe. Mais an e min ɗe jogii konngol ko Pullo sattini Lagine. Pour quelle raison wowlanten? Ko fii honɗum an e min yoodantoɗen? Min mi lanndi ma. A jaaboto langoy, min kadi miɗo duwa jaabaade. Parce que ɗe wondi émotion ji fenaandeeji. Émotion ji fenaandeeji. Ila ɓee ɗo ari, e ɓe tawi ɓen ɓe ƴetti, ɓe tawni men ka maison ton, kontaaɓe ɓen, Pullo alaa e maɓɓe. Ila crié fo fuɗɗi ɗo, Pullo darnaaka ɗon fii no détourni ko hawta. Mais an e min, eɗen jogii wowla, wuufi, yaa hay hakkunde men no yoodu. He, ko enen ɓe Fulɓe sattini Guinée. Ko enen, he, ko enen sattini ndi leydi. Sénégal kadi ko enen yehi toon sattini. Mi lanndi jaabo ɗon. Billahi aleykum, Pullo Fuuta. Ne'aaɗo needi ndi annduɗen. On no suusi ƴettugo 78 milliards e nder duuɓi 3 majjina ɗin few. Hakkunde mo Allah. Jawle hawtaaɗe. 78 milliards. Tawatale ko yaltunooɗo ɗo dénonça, wowla, sutena, bamba, fii no waɗi exil, tooña, wowlen, wowlen, bambuɗen mo. On tooñiraama awa 78 milliards. Ɗum ko teddungal mo. 700 milliards en no toon. 99 millions de dollars en no toon. Goɗɗo waawataa sifaade ittiri jawle. Goɗɗo waawataa sifaade ittiri jawle ko ƴetta. Tawta ɓee ɗoo koko hawtaa kon ɓe ƴetti. E pullo alaa e maɓɓe, kono aññe min ɓe jogii soondo o e soondo. Pullo sattini lagi. Pullo bonni leydi ndi. Yalten e ɗum. Yalten e ɗum. Ko la'iifuyaagal. Min on miɗo yaafino. Min mi torike yaafuyee sabu ko mi wowli ɗum kon. Mi heɓi hakkil. Mi ɓeydi ƴoyre. Miɗo yaafino muraadu moƴƴuru. Ɗo yaafino muraadu moƴƴuru. Ka mi heɓi courage e beelol yaltugol ɗo wiya ko pullo sattini Lagine, bonni ndi leydi. E men yi'i, men yi'i laaɓanii men poy. Ko honto haɗi ndi yaara yeeso? Ko honɗum haɗi ndi ɓanto? Ko nde gooto pet hato waawi ƴettude 78 milliards waɗa e haaju. Haray onon jogiiɓe ɗen haqqille, yalte e ɗum. Pullo Fuuta ko business jokki. Dubai no satti. Dubai, Dubai no satti. Pullo sattini Dubai. Ko leydi business. A pullo no andirar ko business. Hein? Mamadou Diallo, pourtant c'est vrai. Awa noddu ka 627. Noddu. Si ka WhatsApp ɗuma no connexion no woodi. Jonna détail. Pourtant c'est vrai. Noddu. 627 49 06 04. Noddu. Jonna détail. Pourtant c'est vrai. Noddu awa. Noddu. Jonna jama on détail ɓe nana. 627 49 06 04. Si ko appel direct, si ka WhatsApp on, noddu. Noddu, onon wowluɓe ɗum fof yalte yaafino ɗum. Tooñe ɓaleeje waɗɗo. Tooñe ɓaleeje. Oɗo kadi wono landi, moi j'ai une question. Les gens comme ça, comment le pays va se développer? Je me pose vraiment cette question. Non, non, ko pullo on bonni leydi ndi. Kamɓe ko ɗen haqqille ɗon. Woɓɓe no ƴettude 78 milliards gooto pet. Jawle ñande wono ubbeede détourné. Hiɓe dari fewti e pullo Fuuta, un petit commerçant, un petit businessman. Wo ko on sattini leydi. Ɗe ƴettude Alassane Sow. Jon non, raisonnement ji mon ɗi ɓayru, c'est grave. Ɗum ɗo c'est grave. C'est grave de. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Mody Mamadou Baylo, kono no wayi? Alhamdulillah, ɓeynguure, jam tun woni ton? Alhamdulillah, an goye? Yettoore Allah. Menen e fulɓe meɗen wuufi woɓɓe e amen. Ko pullo on sattini ndi ɗo leydi. E jooni noon menen ila ɓee ɗo ari, men yii buy nanngaaɓe, men yii kadi ɓe men tawi ka maison centrale toon. Men yaali siɓɓe men, ɓe fowle ko milliardji tun ɓe tooñiraa. Ok. Anndi ko ɗum, jama o woni haalande ɗum. Ko ɓayi ɓe annda. Ɓe annda ko haɗi leydi ndi yaara yeeso ko. Goɗɗo ittay ɗo 350 millions sooda terrain mum. Ko waalo ɗo duuɓi 5, duuɓi 6. Si tawi noon ɗin ɗon no gollude nu, na harayno ɗin heɓino intérêt. No woniri. Jooni noon, si tawi on ɗon ƴetti jooni inni no yeeyde on terrain ɗon 700 millions. Est-ce que ko on ɗon sattini terrain on, kaa ko yeeynooɗo mo on 300 millions? Mi tanjini de ko yeeyinooɗo aranun on. Ɓayru yeeyito on ko ɓe o heɓa intérêt. Maa ɗum an ɗin 350 millions ji a ƴettii ɗi, a soodii marchandise, a yeeyi e nder duuɓi 5. A heɓay wa ɗin mbuuɗi ɗon intérêt. Few. Ɓuri ɗin intérêt. Si a waɗi gérance, a heɓay ɓuri ɗin. No woniri? Voilà. Jooni noon, yimɓe ɓe ko fii honɗum no haalde ɗum. Ɗum ɗon ko fii affaire terrainji, affaire piiji. Mi sikka ko affaire njulayaagal ngal, wano marchandise. Naam. Parce que kala yawɗo Chine soodi, o soodata fii yeeyugol perdu, o soodata fii okkitirgol. Naam. Ko fii yo o heɓu ko wurnira ɓeynguure nden. Naam. Ya. Non woni. Jooni noon lamminaaɗo poste gooto ƴetta yaha e ɗi 700 millions de dollars. Wujja ɗi, ko leydi ndin jeyi. Ɗum ɗon na ɗum ɗon ko mbuuɗi makko laaɓuɗi o jogii. Oɗa noon ko mbuuɗi leydi ndin ti. Non. E jooni non wo pullo sattini Lagine, pullo sattini. Est-ce que non on sattingol? Ko haaluɗaa ɗa men innuɗaa, a yiyaali carte jo pullo hay gooto hino adda e paaropal. Ɗum ɗon ko goonga ma. On alaa. Hay ɓe laamodiiɓe fenɗo ni e Dumbuya en, Ousmane Gawal en, gooto e ɓe wujjataa. Parce que ɓe foppi needi ndi ɓe neyaa ndin, ɓe neyiraaka wujjugol. Ɓe foppu ɗon, no ɓe ɗiɗo e Ousmane Gawal en, Bah Oury en, laami ɓiɓɓe ɓe e CNRD ɗo, gooto e maɓɓe meɓataa. Ɓe darnetaake ɗo e baaruwal, inne ɓe wujji. Mi tanjinaaki ɗum waɗay. Ɓe darnetaake ɗo e baaruwal. Ɓee de ɓe tooñe. Naam. Ɓee ɓe tooñe. Kono ɓe fof no ɓe didori pullo Fuuta, neyaaɗo neeɗi pullo Fuuta. Si o lamminaama e poste, ko hoolaare on ɗaɓɓata. A jaaraama, Alassane. Haray woɓɓe kadi no faala intervende. Voilà. Haray ko ɗum, banndiraaɓe, ko mi salmini on, ko mi lanndi on kon. E yi'iɗo koto men Mandiang Sidibé wondema no tooñiraaɗo donngal jawle. En yi'ii kadi ƴettuɓe buy. Hiɗen anndi Docteur Diané en fow, Docteur Kasori en, Damaro en, ɓee ɗoo fow ko fii jawle kafu ɗen ɓe tooñiraa. Meɗen anndi ɓe buy ton ka kaso ton, kono men yaali pullo e maɓɓe. Ɓee ɗoo kadi yer laamu ngu ɓe laami ɗoo, ɓe nanngude buy wujjooɓe. Amma ka duwaañi ɗaa en yiito Yette Jallojo, kono min miɗo felliti ko ɓe teliren to, siɓɓe men waasolon men, fulɓe ne'aaɓe ton, janɗi ton, anndi ton, woowi ton, hay pular ɓe waawataa, miɗo felliti ko ɓen. Haray non buy e men, an e min ɗe wuufi wo ko pullo sattini Lagine, pullo bonni leydi ndin, hey, ɗen tawa e sattinɓe ngurndan Guinéen. Ɗum non ko lanndal. Menen wowlooɓe ɗum, est-ce que meɗen ɓenndi? Est-ce que menen ko men yimɓe? Est-ce que meɗen anndi ko men woni haalde? Est-ce que meɗen anndi ko men woni haalde? Ba Ousmane en ɓe wondi Alpha, fow ɗo nanngaama, kono kamɓe ɗo ɓe nanngaaka. Iɓe ɗo, iɓe. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam, on ɓanke. Haala to Modi Mamadou Bello. Yettoore Allah, ɓeynguure. Alhamdulillah, ko fii o débat ko wonno wolde ɗo fii affaire bonnugol leydi. Sattina ndi. Si tawi jooni ko pullo Fuuta e bonni leydi ndin. Ko honɗum waɗi si pullo Fuuta wawata bonnude, par exemple, ɗe leyɗele ga? Naam. Wano ko min wonɗo, par exemple, ko honɗum waɗi pullo Fuuta wawata bonnude ɗo? Ko honɗum waɗi? Ko parce que laamiiɓe no feewi. Wawata bonnude ga? Laamiiɓe no feewi. Ko laamiiɓe leydi ndin bonni leydi ndin, parce que leydi si ndi alaa sariya, ko ni ndi waata. Naam. Si tawi leydi no laama, no haaniri non, no min woniri ɗo ni, par exemple, ɗo, Australie ɗo. Gouvernement, ɓe, sabu ɓe hatonjinay ay raɗagol goɗɗo, ay jokkugol goɗɗo ma wi'ugol makko tel prix ɗum ɗo yeeyete. Wano ɓe, sabu ɓe mari règlement ko honno ngeygu yarata, ko honno, sabu fof no réglé, ay mécanique, ay mécanicien jo. A wawata yaade goɗɗo goɗɗum, goɗɗo yewtuma 100 dollars, ya nokku ko yewtuma 200 dollars. Wawata wonde. Sabu ɓe no réglé piiji ɗi, sabu loi ji ɗi no moƴƴina haa tawi ɗi do, sabu ɗi dogina e hoore majji. Si mi yeeyi ɗo terrain, par exemple, 1 million, goɗɗo yeeyi mo, goɗɗo wawata mo yiide 2 millions, parce que gooto ndaarata mo. Ça fait, condition ji ɗin hino régliri hoore mum. Sariyaaji no wallina waali. Fof no anndi kadi ɗin sariyaaji. Tawata fof no anndi ɗin sariyaaji, a wawata ɗi yawtude. Min nan anndi ɗo libaneejo goɗɗo ari mo laamodi ɗo e ngu, e laamu ngo tuma ko innde makko ɗum woni mi anndita. Samande ma contrat ko jonne noon siɓɓe makko ɓen. O waɗano ɗo amende mo ɓuri 20 millions de dollars yoɓeteeɗi. O yaltina kadi golle. Ça fait ko laamu moƴƴinta leydi. Si laamu woni e leydi, tawi sariyaaji no ñiiɓi, goɗɗo wawata, sabu a wawata yaltude waɗa ko faalaɗa o. Anndi, a eɓɓata waɗugol, ko on waɗi sa eɓɓata waɗugol. Par exemple, standard o, ça fait no mari standard, ko wiyete ɗiɗo cuuɗi, par exemple, ɗiɗo ko fewndo prix majji, ko ɗo fewndi. An sa wi a yawta ɗo, ya yeyra no faaliraɗa marsata. Kadi noon, hay location no luwirte noon. Mawɗi Mamadou Bayla darnay ɗo suudu, siɗa faala luwinde, ara, mi yaami ko ma. Yewtoɗa lan ko ɓuri, hara ɓe anndi o quartier ɗo ko jelu luwirte. Sa yewti kala ko ɓuri ɗum, no woodi ko silan faala la, mi wullitoto e ma, ɓe rewna sari e hoore maɗa. Enen, so mi faami ko won ɗon men naɓirde haqqille de wonde ma pullo on sattina ko laamiiɓe ɓen accani wonɓe sattinde ɓe yo Ko laamiiɓe ɓen, ko laamiiɓe ɓen, sabi ko laamiiɓe ɓen sattini leydi ndin. Lagine, si tawno hara Lagine no laamora no haaniri noon, gila Lagine wiya Lagine. Se ndaari e jawle Lagine ɗen, hara no sous-région, hara alaa mo darorde ten. Hara no Lagine so laamora no haaniri noon. Min tubar go Australie ɗo, hari sa heɓi ɗo boobo yoɓete 10 000 dollars. Fii boobo on, 10 000 dollars. Har ɓe jonna ɗo neene boobo 10 000 dollars fii boobo. Ko honto ɗum woni iwde? Lagine, so tawna ɗon laamora no haani ɗon, 14 millions de population Lagine ma 15 millions. Hara ene boobo mo heɓa kare no yoɓeede. Gila Sékou Touré, so tawno ndi leydi no laamora no haaniri noon. Ko lamɓe ɓe woni mooɓude jawle ɗen e waɗa e jiifaaji mum. Voilà. E jooni noon ko wona yimɓe wona nanngeede ɗo e nannganooɓe. Nanngaaɓe e nannganooɓe fof ko nanngiraa ko fii ƴettugol jawle. Ko kafaa kon tawata kadi wonaa sama kala dey ko dolle jawle few. Kono menen meɗen wuufi ɗo wona hay Oustaz Mayga Ngesa souvent e woɓɓe wawɓe wa menen yimɓe ɓe alaa ñaa. So ndo wo men wowlay ko pullo sattini ndi ɗo leydi. Ele pellet nanngaaɓe ɗo ɓen fof fii o jawle pullo tawaaka e maɓɓe. Fii honɗum men wowlanta ɗum? Ko hakkille on nde men jogii. Fulɓe ɓen ton hay wujjugol ɓe suusata, hay wujjugol ɓe suusata. Leydi, si sariya ñiiɓi e leydi, si sariya ñiiɓi e leydi, sariya gollana e hoore mum. A raɗotaako goɗɗo wi'ugol ko oɗo prix yeeyata. Ça fait sariya no waɗande hoore mum golle mum, ɗe hara gooto raɗotaake, gooto nanngataake, gooto sonjataake. No mi anndaa kono mi siforta ɗo e Pulaar, kono wano ko mi won ɗo, wano e Australie ɗo, par exemple, ɗo. Mila anndi tuma ko mi haɓa ɗum ɗo e mécanicien jo. Sabande ma o jaɓa, mi naɓi oto an yo wattu, o ronki waɗde no o haaniri noon. Ɓay mi yehi, ɓay o waɗiri noon, mi noddi ko wiyete organisation kippuɗo fii ɗum o. Hay 100 francs mi yoɓaani, hay 100 francs. Hay 100 francs ɓe ittina Allah men, ɓe naɓi mo ko sariya. Ɓay mi yehi ko sariya, ɓe jonni mo option, ɓe lanndi mo, ɓe lanndi mo yo sifo, o sifi ko no woniri. Wo kanko ko min wi yo ittu ɗum ɗa watta ɗum ɗa, ɓe lanndi mo no wonto, ɓe inni ko golle ma ni kana golle, ɓe inni ko golle ma. O inni ko golle ma, ko ɓe inni a jooni no, e ko golle ma. Ko anndu a anndude on ɗum haanuɗa wattude, na kanko wiyata ma ko ɗum wattata. No woni. Ɓe inni yo aro watta, yo watta oto ma o joni tan a mbuuɗi anndi. Awa, o weltanaama, on jarnaama, mi ƴetta woɓɓe kadi nani. Awa, acce hakke, ok. Basir, yehi addana lan waɗa yiya on ka hoore taabal. Yow. Non. Allah okkoren hakkille moƴƴe nan. 627 49 06 04. Jam e kisiyee mon, naala toon ɗon e jam? Alhamdulillah, nani onon ko yiɗon e jam ɗon? Yettude Allah ɗon ƴewtaade en. Eyi, meɗen weltii ɗon ɗo. Awa, ko ɗon nani ko mi lanndi kon. Gasa onon kadi hara ko non wonɗon miijorde on no? Ah, vraiment, wano ko mi hiiɗo, a wuuliiɗo, seke min nay ɗo, mbaɗinay ɗo tout seeɗa ɗi. Min nay ɗo ɓen ko enen woni sattingol. Ko yimɓe fuyante woni. Ɓe ɗon hay fus, ɓe hakkito vraiment, ko ya ƴettu an ko wonɗa yanganaade kon jonnaaɓe kadi. Naam. Min, ɗum parti goo mi ɓanginay wa telen ɗum ɗon. Parce que sa tawi musidɗo maaɗa no wakkili, a tawa gon, an kadi immo daroɗa wakkiloɗa. Tawi no a, ɗa musidɗo ma wallaali ma, vraiment, ko kanko woni sattugol. On fof so sattina. Naam. Annda ko honto o rewi. O senndike haa o heɓi. So waɗanaali ma, tawi himo sattini ɗum. Naam. Parce que ɗo, en wii ɗo, conteneur je tati mbuuɗi majjinaama ɗo, iwi port to no mara banque centrale ɗo. Conteneur je tati mbuuɗi. Ɗum ɗon ɗon kay, ɗum ɗon en innata ko ɓe woni sappingol. Ɗum ɗon kadi meɗen humpiti on dossier moƴƴa no kono ɓay nayo wowle. O ko ɗum o meɗen ka kadi o ɓangini ɗon. Soi-disant que laamu ngu, ko laamu ngu woni sappinangol jamaa o. Gooto enen hay gooto sappina. Voilà. Ko laamu ngu woni sappingol. Voilà. Ko laamu ngu woni sappingol. E ɓe no wonɓe ƴettude ko hawta kon buy, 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 ƴetta dolle milliardji. Ɓen noon kamɓe haray kon ko ɓe on ƴettude ɗon, haray ɗum alaa waɗde effet, sattina leydi, yiltitira ndi ɓaawo. Ko ɗum ɗon noon woni yiltitirgol en ɓaawo, ko ɗum woni sappingol leydi ndi. Naam. Sina an ko wonɗa hoccita kon, ko mi haqqitoto ko de jonnala. Non yarata non. Cela veut dire menen wowlooɓe tooña fulɓe, ɓe wiya kamɓe sattini leydi ndi, waɗi an ngurndan Gine en no satti, ko men jofooɓe on no? No, ɓen ɗon ko fiyante, ko fiyanteyaagal mum. Awa, on jaaraama. Hakkitogol la tan. On jaaraama, men weltanike on. En ƴetta o ɗo kadi. Ɗum on noon ko no adde. Jam e kisiyee mon, on salminaama. Naalaa toon? Ay, gila naalaa toon, ay jam, ɓey gure. Yettoore Allah, ɗo jewti en. Ah, ko noon woni lantintaade on ɗo ka direct. Awa, ko nan ɗon, kon jama on fulɓe buy, na de woɓɓe goo, fulɓe buy no wuufi o, ko enen sattini ndi ɗo leydi. Eɗen yiide noon jooni, laamu Alpha Condé ɗo e laamu ɓee ɗon fof. Jama on no wuufi ɗum ɗon. Moƴƴa. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ɗum wuufi. Naam. E, buy noon no faami muraan ɗum. Naam. E, min noon ala noon min kadi Allah wuufuno ɗum ngol konngol, kono ko ñande ngol an heɗo Oustaz Bouriya. Ɓe yewti piiji seeɗa. Mi luggini haqqille e muɗum. Naam. E, mi faami kisan, enen hiɗen yiɗi tooñindirgol, hiɗen yiɗi ɓilindirgol, hiɗen yiɗi fawindirgol nambaraaji e hoore, hara eɗen acci honto ellaaji ɗi woni. Naamu. E, sa ndaari hannde, wonaa commerçant jo haɗi laawol golle, wonaa commerçant jo haɗi courant tabita, wonaa commerçant jo woni henndaade recette ji naatnayɗi laamu ngun ɗin fof, ko laamu ngun géri ɗum non. Voilà. A nanay ɗo ministre jo, ma halfinaaɗo simple directeur jo, simple, hino détourné ɗo cent et quelques milliards, ma telen en, hara ko dollar kadi koy. Tawa ɗin mbuuɗi, ɗi alaa e gollude ka leydi meɗen ɗo. Si ko commerçant jolle, so ittoy conteneur makko Dubai, o addi ɗo conteneur on, ka leydi makko ɗo o yeeyata on conteneur, yimɓe makko o yeeyata. Recette ɗi ɗo heɓata ɗin kadi ko leydi o sotta ɗo ka makko ɗo, o darna ɗo, c'est-à-dire ko ɗo investissata. Naam. Hara noon ɓe wonɓe détourné ɗin multimilliards ji ɗon, halfinaaɓe douane ji e ko wona, kamɓe ka leyɗe janane ɗo ene yaaɓe waɗa building ji, ɗin nafata leydi ndin hay e huunde. Naam. E a yewti ɗo toɓɓere wootere labaande. Jama on no duwartiri haqqille hoore muɗum, mo ma on no wayi wo giɗo ko mo ma'a. A hooli pullo Fuuta suusay memude 78 milliards. Pullo Fuuta. Jawdi hawtaani. Wowtuɗo, tambiiɗo carton, tambiiɗo carton, haa waɗi tabum, haa waɗi bittiki on, heɓi magasin, heɓi feere 18 milliards de dollars, wonaa fii franc guinéen, mo suusata memude ɗin, parce que himo anndi ko honno jawdi metti heɓirde, mo anndi mo memi jawko makko ko hanto muusata mo. Pullo Fuuta ko wowti ko lakkere muɗum, ɗaɓɓugol haa heɓa. Ɗaɓɓa heɓa, nafitora, ko ɗum Pullo Fuuta anndi, golla ka muɗum. Est-ce que a yii? Awa, haray ɗum ko simple tooñe, ko démagogie wingi hikkaaki hay e nokku. Ko homɓe haɗi leydi ndi yaara yeeso? Ko hikkiiɓe dow ɓen. Halfinaaɓe jawle leydi ndin ɓen. Wonɓe e salaade senndude fonna ɓen. Wonɓe e salaade yurmeede tampuɓe ɓen ɓen. Ko ɓen haɗi leydi ndi yaara yeeso. Wonaa jooma bitiki, wonaa jooma magasin. Leydi ndi, ko wonɓe gérude ko hawta kon. Wonaa wonɓe gérude intérêt mum kun ka. Ano, an giɗo, sa itti ɗo jooni 10 millions ma, a soodi tiga awdi. A awi ɗen tigaaji, a soñiti ɗen tigaaji, a wuggi, a yeeyti. Ko an yangani, ko an jeyi, ko halal ma. Hay Allah no yaccituma e halal ma ngal. Halal ma. Si mi yeeyi siyowal ɗo ko 1 million, soodoowo soodi, est-ce que miɗo sattini leydi? Ala problème fus, a yeeyi won tigi soodi, kadi naan ɗum woni e yeeyude. Si goɗɗo tawi ɗa sattini, si mo faala o yaha sooda hoynuɗo wo. Est-ce que a yii? Vraiment, merci. Ko ɗum ɗo, merci, merci, giɗo, merci. Ɗum ɗo jonnen hakkille, dey ɓayru ko ko wonne yiide ɗo dolle jawle. Ɗen wuufi buye men. Jam e kise mon. Aleykum salam, naala toon. Ɗon noddeede non, on pottinay, on pottinay téléphone on, ɗon noddeede. Awa, ɗon e jam toon, ɓeynguure. Alhamdulillah. Meɗen wuufi ko enen sattini leydi ndin. Jooni noon en yi'ii ɗo Dolle jawle no wujjeede, ngalaa yiide yimɓe men e mum. Haray ko honno menen wowlayɓe ngol konngol, wuufuɓe ɗum haa hooli no faalaa hoolinde woɓɓe, ko pullo on sattini Lagine, ko honɗum menen ko e yimɓe on ɓe men jeyaa? Ɓen ko yimɓe faalaaɓe bonnande leñol mum ngol e bonnude innde leñol mum ngol jeyaa. Naam. Sabu so a ndaarii hannde, ko ɓuri heewde kon, si goɗɗo tun yehi haa o nanngaama, ko mo makko on, ko mo makko feƴƴani, o yaha, o yaari nanngi mo. Naam. Sinaa ɗum hannde no Lagine woniri noon, so a ndaari wona Usmaani Gaawal en no jokkiri noon, a taway ko pullo woni bonnande hoore mum, liɓa valeur mum o. Naam. Wattoo ɗon kadi, yana e karamokooɓe men buy. Naam. Ko fii ɗum nde toɓɓere ko mi lanndi ma, ko fii sattingol ndi leydi, sattande mayri. Anngal laawi, anngal kuuran, soodugol teeren no satti, luugol suudu no seeri Konakiri, e piiji ɗin fow welaa fii. Kono non menen meɗen hooli woɓɓe amen no gonɗini, wo ko enen sattini. E jooni non, ɗe yiide ɗo fii miliyarji no wowleede. Mi anndaa onon si ɗo yiide ɗum. Haray dolle miliyarji no ƴetta ko nde hitaande feƴƴunde ɗo. Kono mi yi'aali siɗɗo men tigi tigi tawaaɗo e tukkaaɓe ɓen. Ila kadi CRIEF on fuɗɗi ñaawde ɗo, mi yi'aali cadre jo men no darnaa ɗon no tuuma wujjugol jawle hawtaaɗe ɗen. E jooni non ko honno sattinirten ndi leydi enen? Ɓurɓe heewde haray wonaa jooɗiiɓe ko men ɗon tigi tigi. Ɓurɓe heewde ko wonɓe ko yaasi yi'a ko woni feƴƴude ton kon ɓe haala. Hara ɓe anndaa ko honno woniri ton. Kono a yi'ataa haa hannde fuɗɗoranoo bonneede innde gila Alhaji Sellu ko ɓe wonnoo premier ministre. Nanaa ɓe inna Alhaji Sellu laamike ɓe gollirii kankan. Naam. Ɓe waɗii ɗum ɗo e ɗum ɗo. Alaa hay fuy ko ɓe waɗi ton kamɓe kadi alaa. Yer kun ɓe laamii kun juutaali. Non woni. Sina ɓen non haray ko hombo wonti ɗon premier ministre sina Bawuri. A nantaa ɗon pullo wiyeteeɗo hannde no ko ministère to wonɗo gollude poste njano. On jaaraama. E haray ko ɗum ɗo jaakinno lan ko mi waɗiri o vidéo kadi ko fii en ɓeydu hakkil. Enen wuufuɓe ɗiɗo konnguɗi fof, fii en darto e jogiiɓe ngoo ɗo fondo fof, fii en junnu miijo ko wonɗen wowlude kon. Tooña yimɓe mum ɓen, tukka ɓe, fura ɓe konnguɗi, wondema ko kamɓe bonni ndi ɗo leydi, kamɓe sattini ndi ɗo leydi, kamɓe yoorini ngurndan jamaa on. Hara non jaka ɗum en alanaa ɗum dalil, en alanaa ɗum ganndal, en alanaa ɗum haqqil. Ila Allah addi ɓee ɗo en yi'i piiji ɗin, ɓe holli en bus. Ɓee ɓe ɓe nangi fof pellet, hiɓe tooñiri ɓe ƴettugol jawle, ko Guinéen fof kafi. Yerlaamu maɓɓe ɗo kadi kala meemuɗo ɓe nangay mo, ko hawta kon, ɓe tolerataa ɗum. Ɗum kala sikkuɗo siɗɗoyaagal, kamɓe hiɓe anndi ɗum, ɓe alaa on siɗɗoyaagal. E kadi yer ko ɓe laami ɗo, surtout fendane ɗo, jawle buy, buy, buy ƴettaama. Mais, pour quelle raison? An e min, jooɗotoɗen, wowlen e café o, e soondoɗen yimɓe. Yaha haa min mi suusa public, waɗugol hay vidéo, min nanono, hay Lagine no wayi ni, Lagine no satti, ko fulɓe ɓen sattini leydi ndi. E tawale haa hannde a alaa dalil. Ka pullo Fuuta, halfina ministère, ma directeur yagal, o mema wa 78 milliards. Ila CRIEF sinca yeeso men ɗo duuɓi 3. Hoy pullo no darna ɗon. E ley hakkille men ɗen toujours, en jaɓi ɗum ɗon, eɗen gonɗini, hiɗen hooli, hiɗen naati e ɗum, hiɗen saaka, hiɗen bonna. Annda noon Guinéen fof nanay haala. Aray kala mene wonɓe wolde ɗum, aray meɗen tawa e ko yiltitiri e mbaawo. Mon frère, affaire de commerce, à chacun son prix dans tous les pays du monde. L'État ne peut pas fixer tous les prix des denrées alimentaires, fii ñaameteeji ɗi. En tout cas, même en Europe ici, à chacun son prix de. Si tu veux, tu achètes, si tu ne veux pas, tu laisses. Oɗo ko IBS, ko ɗum o holli ɗo, hay leyɗe porto toon. Haray e ɗum ɗon mo bee no mari coggu mum e njulayaagal ngal. E njulayaagal ngal. Min ɗo ko miɗo anndi no Islam on holliri noon njulayaagal. Islam dey wowla wondema leydi fof yo yeeyu prix gooto. Ko mo bee si yeeyi kañum anndi. Ko yeeyata kon si goɗɗo goo soodante. Alors, j'ai une question. Pourquoi les Peuls achètent les parcelles à 5 millions et quelques années, puis revendent jusqu'à 100 millions ou plus, tandis que les autres ethnies le revendent à prix très bas? Pourquoi c'est nous qui lui font ce genre de choses? Ɗo ko sokindi a windi, mi jaabo ma, heɗito moƴƴa mi yewta ma. Mo ƴetti 5 millions, ko wiɗa kon. Wona ka men woni Dombi ɗo. Pellet! Pellet hari ɗo. Sa itti 10 millions, 15 millions, a heɓay terrain. Kono terrain ɗo on hande si wona 300 millions a heɓata. Ene ko pullo on jonni nokku on valeur. Ko valeur on jonna. Hande ka men woni sodude dow ga ko 50 millions, 60 millions. Wona yeyede. Kono pellet 2030, sa ari ka men soodi ɗon, ko wona yeyede ɗon 50, 60 millions. 2030 aro. Sila mari ɗon terrain mo mi soodi 60 millions. Aro ndaara, ndaara développement on, ndaara ɓantal ko waɗi kon, ndaara progrès on, ndaara si mi wawete mo yeyde hay 100 millions. Wawa wonde. Wawa wonde. Ɗum wona pullo woni wadde ɗum. Ko développement on woni wadde ɗum. Ɓantal nokkureji ɗin. Ɗon mbiɗo ari terrain deƴƴata 50 millions. Kono hande ɗo sa sooday, 300 naɓi ɗum. 300 millions naɓi ɗum. Ko kamɓe waɗi, e hino école ji darnama, e hino clinique ji, e hino courant, e hino ndiyam, hiji ɗin, tout aba. Jonni valeur nokkureji ɗin. Aray ɗum non, ko tooñe ɓaleje non. C'est pas vrai, en Europe, tous les prix sont indexés et tous les produits sont étiquetés. Waɗugol étiquette on koola, hay Angola no mari ɗum. Si ko kunɗo peti mi jogii, mi koola e prix makko on e makko. Joɗɗin ka ko wonata ɗon. Arɗo o hay landagol prix ko jelo, o aray tun o yi'a prix on, o ƴetta, o yoɓa. O ƴetta, o yoɓa. Mais est-ce que non fof ko prix goto woni fixude? Wona kunɗo ta fof ko prix goto, leydi fof. France fof ko prix goto yeyata Coca-Cola o. No wawi wonde ɗum ɗon ɓay ko marché international. Kono piiji goo ko yimɓe men woni naɓude ton. Yimɓe men ɓe. Naɓoɓe follere, nebbankare, ndobbo. Est-ce que ɓe fof ko prix goto ɓe woni yeyde? Na prix goto. Jamme kisiye mon naala ton. Allo? Allo, salamu aleykum. Aleykum salam, ɓe ngure, ɗon e jam? Alhamdulillahi. Awa, wo ko enen sattini leydi ndi. Menen meɗe wuufi ɗum. Ah, ɗum no wuufuɓe noon, ɓe wuufa goonga. Naam. Ay, ɗo kadi ko la ndaarde Côte d'Ivoire. Way, way. Ko jam tu woni toon? Wa, alhamdulillahi. Ay, taw ko photo de profil mi waɗno ka téléphone mo, ama mi soñjike no, mais hanki mi itti mi waɗi photo Aliou Ba. Parce que mi wonno ɗon ka prison hay kono noon. Jon no arten e sujet on. On wowliɗo. Déjà, on jonni no ɓe réponse on. Déjà, mbi laggine ɗum anna ɗo. Fullo nangaka ɗo e nano détourné mbuɗi. Non. Cadre jo. Fullo. Pullo ko dimo taw. Naam. Ñaama, yiɗa ñaamgol hakke. Pullo, vrai pullo en. Parce que yiɗen anndi kadi no waɗi fulɓe goo. Hara ɓe heɓa e leyɗe, hara ɓe ne aaka nedi pullo ni, mais pullo ne aɗo nedi pullo Fuuta ndin. Ko suɓowo taw ko gera. Naam. Hulowo, hertowo, hertowo taw. Naam. Hulowo hakke. Hannde Lagine, jooni ndaare no goreeɓe amen ɓen. Nini hannde pay ko pullo Fuuta, bus no heewi Conakry ɗo. Hara kanko en finance ude jannde mum nde. Ɗum taw min go'o. Min gibi ko watta brevet. Ko min finance jannde an nden han kayni. Allahu akbar. Miɗo annduno toon kadi goreeɓe am bus. Goreeɓe am bus. Waɗuɓe ɗum. Naam. Kono ɗiya leƴƴi a yiyata ɗum, a yiyata ɗum. Naam. Ko wiyata ɗo Lagine no satti, ko pullo satti, ko ɓe annda o Lagine woni. Pullo Fuuta, yiɗa woni Samakala, kañum ko soobe on. Ko soobe on pullo Fuuta hikkini yeeso, mais ko ɗum on jama on annda. Naam. Sa yi taw déjà Lagine, ko fulɓe ɓe yaltata ɗo manifesto, ɓe haaja, est-ce que ɓe ala ko bonata? Ko Pullo Fuuta hannde yoɓata ɗo impôt la Guinée. Ɗum ɗon jama on anndu ɗum ɗon. Ko Pullo Fuuta yoɓata impôt ka men ɗon. Donc c'est normal que Pullo Fuuta on yalta kadi revendiquo. Parce que ka ɗuma ɗo, wano ko jama yuɗo, ɓay la Guinée ɗo impôt on, kamɓe si ɓe ari yoɓingol ma impôt, ko yo ar négocier on, ɓe ar ma yuɗo ɗo conteneur on, ɓen ma yoɓay 3 millions. Tandis que wano Côte d'Ivoire ɗo, ɗo ko mois, ko a yaw ka mairie, yoɓa 10 000 francs CFA chaque mois, ko an anndi noon jooni, hitande fof ko 120 000 francs CFA yoɓata. Ko an noon anndi jooni si ƴettay ɗi fof. Yoɓa nde wootere. Si ɗa abboto un mois, un mois, un mois. Ene, ɗum ɗon ko sur toute l'étendue du territoire. Côte d'Ivoire ko leydi ndin fof, mo ɓe yoɓay ɗum ɗon, boutique kala jooni. Abidjan on ɗo ko mi anndi kon. Ah, mi anndaa fii supermarché, mais boutique ji ɗin e supérette ko mi anndi kon. Ko ya yaw ka mairie, mi yoɓa chaque mois 10 000 francs CFA. Ko an anndi si yoɓira e 3 mois, 3 mois. Ko an anndi si yoɓira 1 mois, 1 mois. Si a ari, ko ya hollu ɓe carte on, ko si ɓe hii, ɓe feƴƴi. Fayda ñaan si ɗa yoɓude, ɓe arantaama koy. Ɓe anndi wonɓe yoɓude ɓe no ton, ka marka e ka ordinateur ton. Naa gollo tooña ma de. Enen taw haa jooni fii développement huɗat, parce que enen ko ɓe gaynata haaju ɓen tun laamaade. Ɗum ɓe jama on ɗumanno. Et puis, si a ndaari kadi, jama on alaa faamude, si a ndaari village ɗin Fuuta Jaloo, alaa compare, alaa ville, ɓe ɓuri village ɗin ka sous-région ɗo fof. Sous-région o fof. Mi anndaa de Nigeria, mi anndaa Nigeria, kono billahi, yer ka mi rewri ɗon fof, ɗum ɗon jokkoowo en alaa. Voilà, sa ndaari galleeji progrès ko waɗa kon, non, alaa siga mum. Non woni. Yo ɓe accu, yo ɓe tuttu kan non. Innugol ko Pullo Fuuta sattini. Si ɓe alaa sujetji ko ɓe wowla. Min ko ɗum waɗi ko jooni blogueur on mi ndaarata bu. Sa ndaaru, ko muusu hoore pet. Nawnaare tun. Min si a ɓeydata lan, si ndaartama mi ɓeydo e ma, mi haajaka. Jamais. C'est ça. Haray onon, Oustaz Bouriya, ila weltani on. Parce que onon, si mo ndaari on, wooday ko ɓeydi e mo ɗum ɗon. Fenanta on ɗi. On jaaraama. Haray ko jooni mi acciri ni, haray ndobbo tiga kon no wooda. Waɗe commande ji mon ɗin ka 628 01 35 04. Soodane mawɓe mon ɓe ndobbo, yaayiraaɓe mon, esiraaɓe mon, 20 kilos, 12 kilos, 18 kilos e 5 kilos. Haray waɗa iya on no woodi kadi. Waɗa iya. Lekki moolanaaki ka 627 49 06 04. Faalaaɗo ndobbo kon ko 628 on o noddata. 01 35 04. 628 01 35 04. Si tawi ko waɗa iya, pellet ko waɗa iya, pellet ko lekki, ka 627 49 06 04. Haray Allah ko seede, mi ɓeydike. Mi wondi e maɓɓe ka kaso. Mi yalti. Mi yii kadi siɓɓe maɓɓe no nangeede, ɓe tawne ton fof ko problème fii jawle leydi ndi, ko hawtaa ko. Haray alaa ko tooñiren général on. Pellet wonaa o etuno hannde ni janngo. Ko siɓɓe makko tu won ton. Ɗum kadi ɓe meemu jawle leydi ndi. E kala kadi le fijirɗo, meemugol ko hawtaa ko. Général on accataa de. Ɓe yaafantaako ɗum goɗɗo ɗi. Ɓayru Allah na tagaaɗo ko yiltitiray ɗum leydi ɓaawo. 78 milliards. Pellet le, ɓe o accusirtani tun goɗɗo. Billahi. Ɓe mari preuve. Tentini ka laamu maɓɓe ɗo. Inne mbete laamu ɓe a gasa filonji ɗi ɓayi cadre ɓe leydi ndi no mari système no ƴettira ko hawta kon ta goɗɗo annda. Waawi wonde ɗum. Kono ɓee ɗo e laamu maɓɓe ɗo, mo bee no surveilla. A meemi ɓe anndi. A meemay tun ɓe annda. Ɓe waawi non accande ma haa yona molol, yona molol. Yumma cap. Nani non kumpital wo kaŋŋeeje men ɗen kattotoon. Wo ɗen ɗon hewtiti ka maison centrale. E, pardon, ka banque men centrale. Ɗon anndi kaŋŋeeje men Dubai on humpitike on info. Kaŋŋeeje men ɗe hewtiti wo ka banque centrale. Kattotoon. Haray vraiment, ɓay na en ɗaynindir, wujjirayɓe ni ɓen ko criminel ɓe. Wallahi. Wallahi ko criminel. Wallahi. Wallahi, wujjoowo milliard ko criminel. Ko hawta. Wallahi na, honno ko forme aaden o jogii, wallahi c'est un criminel. O, non général non, mo ñaami o tuttay. Ɗum yakka seede onon cadre ɓe fof wonɓe e mum. Ɗaɓɓooɓe postuji, marɓe postuji, gollire laaɓal. Ko ɗum miɗo yiɗde sukankin. O landi wo Alaji Sellu. O inni ko honno non jooni? Laamu alaa heɓaade. Yo min naatu ka gouvernement, min ɗaɓɓa bete golle. Min golla. O Alaji e wii mo, naate gollon. Naate ka l'administration gollon. Ko woni tun nun ɗon. Bon, ko ni ne Alaji Sellu ara. Wo ɗaɓɓe golle ka gouvernement, ka institution ji, ka nder laamu. O wi ɗaɓɓe golle. Naate ka laamu. Golle. O wi kono non nun ɗon. Billahi wo ko ni ɓeytori. Kono non nun ɗon. Nun ɗon. Duuɓi tati. Koto maña toñire 78 milliards. 78. E ka duwa en. Ɓayle mi tañini ko yerɗi duuɓi ɗo. Ɓen ɗon le woɓɓe maɓɓe neeɓi ka laamu dow ton. Hay fewndo Alpha ari ɓe ton. Kono ko yer ko ɓeɗo no toñirɓe 700 milliards. Ko waɗi leydi ndin yaara yeeso kono tongoy. Haray mi torike en, mi jeeji en, enen jogiiɓe oɗo fikra fop. Haa fulɓe sattini, pullo, hara kadi ko fulɓe. Min on ɗo, miɗo yaafino. Ko heɗitagol goonga o suka yawɗo ɗo jooni, heɗitagol yimɓe la'ifuɓe e raisonnement ji maɓɓe yoloma yalama, hoolintama hay ɗum. Ɓe puusama haa ya hoolo. Ɓe jonna détail woy, taa koy wona hay finde fii leydi no yaara yeeso. Fii an ya jaɓu ɗum, ko an tigi sattini leydi ma ndi. A ala e laamu, a ala gérde ka kafa, a ala e commune, a ala e mairie, a ala e chef de quartier, a ala gérude ko hawta hay hunde. Ɗoyna non, non, ko non sattini. Hooloɗa ɗum. Yaha haa ngadi udita hunduko ma. Haa yandi ko enen fulɓe ɓen sattini ndi leydi. Teeren no yeeye ɗum. Joddi suudu. Daari maaro no satti. Ko enen. Yalten e kan nani. Yalten e kan. Général on holli en ko homɓe woni bonnude leydi. Marɗo hakkil o e jaɓo. Faalaɗo accu. Général Doumbouya holli Guinée yimɓe ɓen ko homɓe woni jiiɓude. Ƴettoɓe milliard, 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 milliard. Yo. Woodi wi'uɓe ay ɓe hoolaaki en. Ko to Mandiang toñira kon. Woodi waɗa ɓe commentaire ji buy. Non, non, non. Kamɓe jusqu'à preuve contraire, ɓe hoolaaki. Buy kadi no sikka Lagine ala fus. Lo Fuuta no sikka laamu goɗɗum ala ton. Ko ɗum waɗi gayno ko université o dogi yehi ka laamu, e yehi ka marché Madina, soodugol piiwo téléphone. Miɗo yeeya prochette, pochette téléphone. Pelle si koto Mandiang en, hay si ko 5 milliards ɓe ƴettuno, ma 10 milliards bete, kasa anndotanoo ko, kono ɓe feƴƴinti. Jooni noon hara ko 10 milliards tun ɓe ƴettuno e nder duuɓi tati ɗo, ɓe ɗin noon, ɓe waɗa stock, ɗum ɗa ɓe waɗa no duwira noon. An ko haa maaya, a yeeye haa maaya, a nanngataa ɗum. Ko laamu mari mbuuɗi. Ko laamu mari mbuuɗi. Sukaaɓe fulɓe jannge, naaton ka administration ji. Nun ɗon noon, hakkunde mo Allah, kono laamu ngu mari mbuuɗi o siɓɓe. Wallahi, na ngeyngu mari mbuuɗi. Na njulayaagal mari mbuuɗi. Wona business mari mbuuɗi. Ko laamu ngun, laamu ngun jeyi mbuuɗi ɗi. E jeyɓe mbuuɗi ɓe, kamɓe jeyi fof. Haray wattani jilay ɗum moƴƴa moƴƴa non. Wattani jilay ɗum moƴƴa moƴƴa. Pellet ko 10 milliards gasa ɓe ƴettuno, gasa ɓe ronka ɓe nanngude ɓe. Ɓe waɗa ɓe clémence, kono no ɗuuɗi, 78 milliards no ɗuuɗi, banndiraaɓe. Parce que sen tappi ɗo, mi annda, mi sikki dey no yaara ɗo, ɓuri 10 millions de dollars. Ɓuri 10 millions de dollars. Haray ko ɗum ɗaɓɓen ganndal, naaten ka laamu, gollon. Wallitoɗon leydi ndi, wallitoɗon kala ardiiɓe no ndi leydi iwra e oɗo tana. E o mooɓugol jawle hawtaaɗe. Dolle, dolle, conteneur ji ƴettaama ɗo. Kono wayi wowlooɓe alaa, média ji ɗin alaa, fermaama wowlugol alaa, holla trace ji ɗin, holla laayi. Jawle buy, ila laamu Koro Alpha, jawle naatuɗe Lagine ɗe yoniino ko développa leydi men ndi. Hey, jawdi ari de laamu Alpha Condé la Guinée. Billahi wallahi. Surtout premier mandat makko on, parce que il est démocratiquement élu, ko ɗum faama, aduna on fof no faala en wallude yen yalto e ko wonɗen kon. Jawle arno moƴƴa e leydi men ndi. Mbuuɗi ko ari e laamu koro Alpha, fillotooɓe no fillo Seeku e Konte, 50 ans ɓe laami, ɓe heɓaali ɗum. Duuɓi 11 ko ɗo laami kon jawle ko naati immorde e ƴawnugol leyɗe ɗen, parce que ka o laami ɗo leyɗe ɗen no fuɗɗa wayliteede. Addooɓe adda, walliteeɓe institution jannankooji ɗin, ale. Kono rewɗo e juuɗe mum wulani. Taw sikku général o ndey ko nanngiri ɓeeɗa ko politique ɗum. Buye mon ko ɗon famde. Hiɓe ƴetti ko tiiɗi. Ɓe ƴetti ko tiiɗi. Ɓe ƴetti ko tiiɗi. Ɓe ƴetti ko tiiɗi. Si tiiɗaano pellet ɓe accitayno ɓe. Ɓayru. Ko nagge sana o ko ɗon nge ñaamata. Kono no tiiɗi bandiraaɓe. Aray waɗe commande ji ɗin mi holla on waɗa yiya on ɗo. Allah ko seede ko waɗa yiya. Ayno ndobbo kon, waɗe commande ji mon ni. E livraison ji no yawde, ale. Mo be commande ka 628 01 35 04. 628 01 35 04. Ayno waɗa yiya on ɗo. Ayi. De qualité. Aray waɗe commande ji mon ni. Waɗa yiya on ka 627 49 06 04. 627 49 06 04. Kilo on ɗo no woodi ngal koye 5 kilo, 12 kilo, 18 kilo e 20 kilo. Hein? Haray ko ɗin façon ji ɗo woodi. Hi. E nebban ɗan suppitaade. 20 kilo je ɗen ni. 18 kilo. Koye ɗo 18 kilo. Koye ɗo 18 kilo. 12 kilo. 5 kilo. Voilà. E ɗo kadi ko 20 kilo. Prix waɗa yiya ko 100 000 e 200 000. Junjete kon ko 100 000. Ko junjete ka ñaamugol kon ko 100 000 franc guinéen. Kono wallahi no moƴƴi. Ɗum noon ko ko waddete e ɓuyon ma ɗum wadde e mboyri ma e ɓira ma e gosi. Ren noon c'est très fort. Ko tawɗa wondi e sonnaajo ma si ƴetta ɗum ɗon. Ɗum bandiraaɓe. Continue noon si tawi o tigi no wondi e lo'ere ɓanndu ha feƴƴiti. Tawa o neeɓi baaba fayɓe on immotako ma immi ko seeɗa ni yani. O tigi continue traitement mum on ha o lanna potingu. Billahi a yiyay nafoore. Billahi wallahi. 5 000, 12 kilo wa ngal, 18 kilo wa ngal, 340 000, 20 kilo wa ngal, 390 000. Conakry men naɓay partout, ko jooni men iwi hay ambarkugol. Jooni men iwi ambarkangol woɓɓe e leydi Conakry, Wanindara e Tesi. E telemma ɗo kadi Kankalabe, ko hannde men ambarki Kankalabe, men naɓi ɗo Sigiri. Hay kam yehi saare ɗo mi waɗi rettere mbuuɗi maggal on, men naɓi Sigiri, men naɓi Kankan, men naɓi Farana, men naɓi Kisidugu. Aray nodde ka 628 01 35 04, 628 01 35 04. Anndo noon ko fii ɗee ɗo joɗɗinimmi ɗo, mi faalaama cipporde goy, hittine fii Allah, soodon ɗee ɗo ndobbooje. Men yehi e remugol, ma aawugol, ma ne'ugol. Men yehi, meɗen mari dammi. Ko jooni men juula juma ɗo tun men yaha. Janngo ko vaccine gol ɗi. PPR on, parce que men heɓi fay 6 mois kadi ila men vaccine ɗi. Yahude janngo men vaccine, men waala ton hannde men vaccine ɗi fof. Men ara fii ko ndobbo ɗo. Haray waɗe commande ji ɗi. Sooduɓe wo ninsata. Waɗa yiya on kadi. Torki on soode. Soode waɗa yiya on. Kala marɓe problème. Yorugo reedu. Lo'ere ngorgu. Soode waɗa yiya on. Junjon. Ko ceɓe leɗɗe. Ceɓe ɗaɗi. Waɗe ñaamo yiya on. Yon so yiyata changement. Ma onon jogiiɓe o fatigue tata, waaloto immo ɓanndu mum fop no maayi. Junje waɗa yiya ñaamo yiyo. Junje ñaamo. Ma ta ko ɓannuɗo yo ñaamo on wata ñaamde. Junje waɗa yiya. Hay si maagi waɗa ka o ñaama e natti. Wo pour te vendre, essayer de parler une autre langue français pour, la ilaha. Pular no nani Lagine ɓuri français. Billahi wallahi tallahi. On bon anda ko on ɗon e mum ɓe. Nane ɓen ɗo, la langue la plus parlée, c'est le français. Français wiya langue administrative. Pular no wawla Lagine. Ɓuri haalaji ɗin fof. Fulfulde. Ko ko mi wolta ɗo fof ɓe nane. Alaa ɗo momo ɓe hoccata. Sino hara ko mooji lugguɗi goo no ton. Kono ɓe nane. Ɓe nane. Haray waɗe commande ji mon ɗin soodon waɗa yiya on. Waɗa yiya ɓe jindinde ɗum hay Conakry. Woodi chauffeur jo hankin mo mi yehi ambargol Timbi ɗo. O yii, o inni, ene, est-ce que na ɗum mi woni junjude Conakry ɗo? Min ni ha ko waɗa yiya de, ni he, no kelɗi, no moƴƴi. Ko condi leɗɗe kadi. Ko ɗum jaka tawruɗen mawɓe men ɓen. Jaka ko goonga. Jaka leɗɗe ɗen no ñawnda. Waɗa yiya on ko 627 wal ngal, 49 06 04. 06 04. Kala faalaaɗo kadi fijirde yo memo ara wonda ɓe makko. Jemma on juutira e mo, bandiraaɓe. Haa. Wo ko leɗɗe, ɓe halfini woɓɓe no sirande en kubiya, jasa ɗaɗi on. Hay ko ɓe rewno ɓe jon lan ɗo, ko ton ɓe yaruno, ɓe rewni kaake piiji mum ɗum fof ɓe holli lan ɗo. Kono mi landaaki nde leɗɗe ɗen ɓayru ɗon andi kadi ɓe wowlanta ɗum goɗɗo. Hay Chinois ɓe no faala infiltré marché maɓɓe on, parce que Chinois ɓen tigi testi, ɓe tawi, ɓe faala yo ɓe huwondir. Kono hiɗon andi, ɗon andi Chinois on, baaba. Ɓe jaɓaali. Ɓe wata en wowlande ko leɗɗe honɗum few, ɗaɗi honɗum. Kono sa hendike a udditi a ndaari, a taway ko condi leɗɗe. E ɗaɗi mum, ɗaɗi yornaaɗi haa yoori, tuufa seɗa haɗaati. Conakry, so nodday Conakry, ko ɗo ɓe woni, habbo mi haalna on ka ɓe woni Conakry. Voilà, onon ɓe Conakry ɓe noddiron ton. Min wonirɓe Fuuta ɗo haa Sénégal, ɗo noddira ga. Mi waɗa numéro ji ɗin ka hoore vidéo ɗo. Ko ka ɓe woni ko, wo ko e Conakry ɓe woni. Commune Dixinn on wo ko Afia 2, Afia 2 mosquée. Conakry, si ko Conakry wonɗon, au lieu innugol nodda e hala ɓe ga, ko 626 00 86 00. Billahi junju ɗo o yiyay nafoore. Ɗum ɗo, wallahi. Ɗum ɗo kadi, c'est danger. Fijiri kiɗo o wonda e ɓen ko billahi no hawni. Kiɗo, hakkunde ngal. Hanki mi waɗi kuyeru ngotu min mboyri ɗo. Min continue e non goy. Ɓay o tigi no fokkitani 40 ans on no faala deuxième femme, yo continue traitement on. Haa lanna. Ɗum ɗo waɗay mboyri. Ko ɓuri wo non moƴƴude ko yo waɗu e tewu, bouillon. Kiiɓe waɗi 200 000. Conakry, Conakry, Afia 2, mosquée, ko ɗon ɓe woni. Ko 626 00 86 00. 626 00 86 00. Voilà. Acci mi adda ki amen kin ɗo, Allah. Ɓe ɗen junjude ɗum haa woɗɗi. On to Bashir waɗiri ɗo ɗo ma. Bashir. Bashir, on to poti on kuma woni? Hein? Poti ɗum ɗo on ko yaltinɗa nane ko. Ɗum ɗo kadi ko siroji maɓɓe. Ɗum ɗo fof, ɗum ɗo ɓe min ɓe addananno mi deso. Hanki mi yarno, mi wanno nde. Kono min ala holde e fuɗi. Ɗum ɗo ɓe addali yo mi yeeyi, kono mi yarno ɗum ɗo kadi hanki o yi, fuɗɗino. Ɗo kadi ko ya waddu e njuuri, ko yer ɗiɗi yara ko laabi nayi, ɗum ɗo. Ɗum ɗo kadi no moƴƴi ha. Kiiɗo kadi ko hankin mi ƴetti kuye hum gootum pet. Ko an konni. Kiiɗa honto ki woni Basir? Kunku yaltinoɗa naane ɗo. Ɗaɓɓiti ku. Ah, ko wonɗo. Amen kun. Ha, ko ɗon o yi menen ka kun fewndi ɗum. Kono no ɗuuɗi. No ɗuuɗi, ha. A nokka a junje has kono lanna, kono ko seeɗa, seeɗa watta. Na, a ɗuɗɗinde. Reedu ma ndu minnu ma. Non, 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 non. A wona e free. Ɗo en mi ndaari ɗum, mi ndaari, ha, mi jiɓi. Kono? No lewñi ha no. Nda. Ni Conakry on ko to tayro. Conakry ko 626 00 86 00. Conakry. Onon faalirteeɓe kadi yo yaaran on leyɗe Porto. So tawi ɗon mari ni siɓɓe arɓe vacances ga, nodde, taw soodu buy. Soode kun ɗo gootum. E kun ɗo gootum. Gollo. Ƴetto ndaaro. Hakkunde Allah on nodditoye. O nodditoye. Haray noon ɗuyten maagi. Ɗuyten maagi enen sukaaɓe. Hodi sukaaɓe buy nodduɓe ɗo no wondi ande paykoy tawata e ɓurnaali e 30 ans. Ɓe mari problème. Haray yen andu mbuuɗi no moƴƴi. E galle, e foyer. Jombugol, ara no mari moyen, ɗum moƴƴi. Kono billahi, wona mbuuɗi ɗi wona okkede ɗi. Ko ngorgu ma ngu wona okkede. Min acciti on jaka juma on yoni. Bye bye. On jarama.